Yoni efere goma moloti lenye bayaduma dulale nyoni efere goma moloti lenye bayaduma duware nyoni efere goma nabi moloti lenye bayaduma musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawnde jeenay colte hitande ujune ɗe nogase nayi ɓataake men faati koye wasiyyo rendo en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe taweteɓe jokli windere kala moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en mbi kisal ɓural nden kayyajede yo duumo e men bi jaahi annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallama alhamdulillah kala aljuma eɗen kewi nayade wasiyyo rendo nde tawno yimɓe ko ciftodirta ko jiya koye moƴƴere nde tawno neɗɗo koma siftine ɓernde mum arta e wone gueɗe kono kadi en jetti bandiraɓe kala e duwuji ɗi mbiyeten allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina en ñaguima joomi men nde sellinta men hisna men reena men ɓeyda yajede uddita reena hokka battane moƴƴe yaafo en yaafo dendagal mayɓe julɓe kala en mbi allahumma amina ya rabbi musidɓe tedduɓe on ñagama yaafuya dande ne wahli seeɗa enen nekken jolɓe dingiral mabɓoji garɗi ɗi eɗen leewo eɗen lewdo e ɓen mabɓaɓe ɗum noon mbason woɗɗude ɓayde mabɓoji ɗi o garɗi mo jiiɗa kala ne fiifo ne hakto ne ɗojja kono kam kala nde kaktiɗa wukkit woto mot nde tawno wonko yaltata ko rafi ene moƴƴi yimɓe cuumo nden to kadi neɗɗo so maɓɓama ne ɗojja ne ñiito yo tinno wo daña pon makko banggue o rento guila rabde goɗɗo ha tenti noon ɓinguel makko tokosel ɓurguel ɓattademo so renaki tan joni joni ɓandu mum wuula kañum ne heeɓa oɗon rafi yo Allah dandu ɗum noon musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni joni so haaji jomiraɗo kumpital men e ɗemgal pular haade men arde yewtere men buuɗal yurmeende wotto goɗɗe nde ɓerduɗa mbortunewrema gonkay min yeyande a keɗatomi ko jahande heblo sukaɓe africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe kumpital men e ɗemgal pulara onon sabbiɓe yewtere moon buuɗal yurmeende ene arana moon kala subaka tugganma tan altina ha fayanma aljuma humpitade ɓuuri humpede leydi sénégal horejo leydi guinée bissau Omar Sissoko e Mbal waɗi jillu mum o yindiri e mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi ha tenti noon ko fate banggue oɗo saaha Sénégal ko woni e dow mum ko
kanko hoorejo leydi Guinée Bissau Umar Sissoko Embal wo erima dawriyankoɓe leydi Sénégal kamɓe ɓesgu leydi Sénégal kala nde nottoto mawɗo leydi Sénégal kamɓe kala ɓe jooɗo ɓe kuufa tabal ɓe jewtida beele jamne duumo e nder gendi leydi Sénégal saabu leydi Sénégal andira ko jam o holliti mawo jokku koyɗe makko beele kadi jam duumiɗo ene wawa heɓede nder leydi ndi Sénégal. keltotoɗen koye leydi Sénégal noddandu wonande Seydina Imamullahi taw kadi ngu noddandu watti hikka o duuɓi 154 ɗum ko ñalawma janggo jogori latade balɗe ɗiɗi to Dakar woni to Jammulaya Yoff kono ne kadi ha fayenma Cambérène ɗiɗo nokkuji kala koko kewata yimɓe comci daneji no ñaare pure e kala banggueji taw kadi notti ko noddandu Limamullahi ɓe erima noon galleji dine ɗi kala nde mbawatta tawtorede kono kadi fandare mabɓe ko jaam e kisala e artirde neɗɗaku e nder leydi ndi Sénégal. Groupe parlementaire mo yeewi askan wi hanki o kañumenne joƴini kene fota wonde 34 taw kadi ganduɗa ko candidat moɓodiri ngam wullitade to yeeso conseil constitutionnel leydi Sénégal wonande ko dirtina ɗiɗo hen sumgoji ko hay loppet ɓe ngala hen yidde mabɓe kay ko wonande sumgoji tan wonande lawɗinenoɗi nogas e joyi ɗiɗo hen lewru nde wawata latade. Subaka hande o yogay jayndiyankoɓe kame technicien ji kala e rama moɓodiral manggal no fewi ɗum noon waɗata ko à la maison de la presse ɓe jiiɗi wadde ko conférence ko fate banggue guittugol licence jayde Walfadjri ɓe kolliti hen maɓe daro hen darde mabɓe tinde nden jonde jogori latade ko ɗo e 11h so jomiraɗo haaji. To Kédougou yilotoɓe kanŋe toon to Sareya toonne kadi ko wiɓe jani toon e ɓen arnoɓe sodde kanŋeji taw kañƴe goni toon wonande ɓen yiltoɓe kanŋe kene fota wonde 15 kilogramme kanŋe woni ko nawa ne wonde million ngaji 3 taw kadi ko bandiji 4 joguitiɓe armeji ha heeɓi ñiiƴe mumen ɓe dañi ganje hen onne tawi to hôpital Ahmed Ansahir. To leydi Mauritanie jillu hoorejo jagorɗo leydi Espagne ene wonde gardiɗo commission union européenne hanki o ko ñalawma kaldigal hakkude hoorejo leydi Mauritanie woni gouvernement mo leydi Mauritanie kam ene wondi e hoore jagorɗo mo leydi Espagne kam union européenne ƴetti pellital wadde ngaloji mumen e nder gendi leydi Mauritanie ɗum noon ko yewde ɓoggi kuura kewɗi sembe no fewi hakkude Nouakchott ha faynma to Nema e wadde kadi station mawɗo no fewi taw ko centre mawɗo no fewi taw ko solaire ɗum ko to kiifa beele wallude leydi Mauritanie ha daña kuɓɓam mawɗam no fewi. hoorejo jagorɗo leydi Espagne holliti maɓe mbat koppareje jonde no fewi e leydi Mauritanie kono kadi maɓe daro darde tinde no fewi wallude leydi Mauritanie beele haɓade ɗanleɗe ndewani lawol. hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani holliti Mauritanie oɗo saaha woni koye yobde coggu ceergu no fewi ɗon ɗo dari e haɓade wonande ɗanleɗe ndewani lawol ha tenti noon ɗo henna wonande hoddi mum hewɓe hen leyɗele kewɗe gona deƴƴe ten yimɓe hewɓe ne corto ene ndewa e leydi Mauritanie. Fédération nationale wonande football mo leydi Mauritanie ɓe ɓeydani wonande manda muɗum Amir Abdou ɗum ko caggal nde contrat makko gasi. contrat makko noon wawi ɓeydede ha hitande 2026 kono kadi jebdi makko ɓeyde wonande 50% ɗum ko caggal kanko tan nde o dañi kay ɗowde oɗo hen kippo mo Rabitoun hawawi nawde ɓe 8e final. To leydi Mali ko jangu waɗi toon to région mo Kayi wuuro wiyetego Melga taw kadi koye caserne koni koɓe leydi Mali ɓe faama ɗum ko hanki o sanga 6h subaka waɗi noon pellodiral gulgal diaw ɗum noon waɗɗani keerol leydi Mauritanie waɗi hen noon mayɓe e barmuɓe kono en keɓani taw nden limore. to leydi Mali keddotoɗen wonande to leydi Mali keddotoɗen ha joni kene tolno 150 tonnes taw ko produit mo happu mum gasi woni hen kadi ko contrefaçon taw kadi woni hen ko leɗɗe jarateɗe ɗe moƴƴani woni hen ko gueɗe guura
ɗum woni ko tetti duwan gendi leydi ndi ɗum woni ko duppa to banggue kati ngam haɓade wonande gueɗe ñonkoto taweteɗe nder leydi ndi ha yimɓeɓe ɓuura wonde jaam e cellale kisala. koye leydi Mali keddotoɗen ha joni wonande to banggue jangde leydi ndi enseignement supérieur gendi leydi ndi erima wonɗi enseigne aji woppuɓe golle mumen kene wona joni balɗe jonɗe no fewi hollitama koɓe 50 woni hen kolliti koɓe 14 tan nawɓe koye men anda ka taw ɗo goni e rama ɗo henna e 16 ɗuɗo henna lewru nde ɓe gartata e golle mabɓe toon to tuɗal jaaɓi ha tirde ngal Bamako so wona ɗum nden ko gueɗe cattuɗe jogori fawede e dow mabɓe. to leydi Guinée Conakry wonande yogay syndicat ji gollotoɓe gendi leydi ndi kala ɓe kolliti ɓe joƴƴini ɗerewol hofgo juuɗe ngol alda e happu ɗum noon jogori fuɗɗade ko ñande altine paɗɗo henno ko wona ɗum ko noon laamu ngu ƴetti pellital joɗodade mabɓe ñande altine nde beele ƴewde so tawi kay toɓɓe ɗe ɓe gullitiɗe ene mbawi famodirede haade mabɓe yaade ɗiɗo henna hofgoji. to Burkina Faso tonne kadi ko accident musɗo waɗi toon woni staruji ɗiɗi ɗi leydi Burkina Faso iwnoɓe to Bobo Dioulasso ne payi to Ouagadougou woni Aïcha tremla mo ganduɗa hande ko star mawɗo no fewi e nder Burkina Faso kame Didier Domi ko ɓen ɗiɗo mbaɗi accident e werla mabɓe mo hinde 4x4 oto yani ko ha tarli kamɓe kala ɓe tawi to hôpital. Côte d'Ivoire ne jertina ɓesguji leydi muɗum wonande final o nde yimɓe kala ndentoto nanga ɓesguji mumen gam teskede kalde Côte d'Ivoire gagni ne waɗa mayɓe ne waɗa gañiɓe ɗum koye caggal welnere ha tenti noon ɗon ɗo gamri kesiri yalti to Burkina toon to gamri kesiri yalti toon to leydi Côte d'Ivoire mo jiiɗa kala suuta koyngal wayno laƴowo ni wona e amde ne welto koɓe mbiyata ɗum kude marteau ɗum woni hande ko kewi e nder leydi ndi ɗon ɗo acceke kame sos putu woni e ñamede. leydi Togo hanki o batu jagorde hanki ɓe kolliti wonande sungoji sarɗiyankoɓe gendi leydi mabɓe jogori latade ko 13 avril 2024 e nder ndeɗo henna hitande ɗum ko caggal kay nde manda sarɗiyankoɓe leydi gasi guila tan 2023 so tawi noon ko campagne o jogori fuɗɗade ko no gasi jeetati lewru me gasoya 1 avril ñande 13 nde ɓe jaaha wonande sungoji mabɓe. jolam jaberi paɗen ko tonto hakkude Israël kame Gaza hakkude Israël kame Gaza Rafa heeɓi subaka hande o bomboje gulɗe jaw jeenayi hande hono no wiruno hoore jagorɗo mo leydi Israël aɓe keeɓi kay ha hande fukkude toon wonande bomboje mabɓe ɗon kene wona ujunnaje Palestine naɓe moltiɓe toon ten soɓe giwi ɗon tan ɓe payi ko toon to Sinay mbete soɓe jalti leydi mabɓe aɓe jogori artude walla ala. leydi Russie jagorɗo défense leydi holliti hanki o waɗi gostodiral hakkude leydi Ukraine kene fotta wonde temedde ɗiɗi koninke temedere soldat Russie najo nangaɗo to Ukraine temedere koninke Ukraine najo nangaɗo to Russie kamɓe kala hanki ɓe gostodiri moni kala hoti leydi muɗum. to leydi Ukraine waɗi waylo to banggue chef d'état majeur général armée gendi leydi ndi wonande Vladimir Zelensky wayli sawru mbaggu beele kadi ha gueɗe mum ɓuura wawde yuɓɓude duttorɗen ko toon to leydi Mauritanie ñalawma hanki o waɗama heblo hanki ngo noon ko ñam cella wonande Saydou Mbarane yuɓɓini toon ñalawma hanki o hol peeje ƴetteteɗe to banggue pewnugol oɗo hen Kirmasi e elmindi Kirmasi goɗɗo gon heblo noon waɗi koto Darou Naïma sukaɓe rewɓe hewɓe yiɗɓe ndefu kay yiɗɓe cellal nottima hen ma en ketto seeɗa e ɓeɗon sukaɓe rewɓe. eyyi assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama onon foof goto foof inde mum e yettode mum wallahi Seydou arnoɗo hande waɗanɗa men formation affaire ñaama cella machallah min jii ɗum ko très important ko formation très important par ce que hay minen amen cohluno ɗum on ji par ce que hay jimboji ɗi tampini amen gayi ɗo hande jiita ko cukalon tokson no mbima gondi koye ulcére en ɓeyɗo mbima koyɗe mumen no muusi ɓe mbawa hayyade ɗum fof ko saabu ko men ñamata ko sellani
hande noon wallahi min jetti Seydou no feewi min jetti Seydou no feewi ide oɗo ko ide machallah ko cuutanteɗe hen laafa ide mawɗo e kadi mbeɗe conseil yimɓe fof wonɓe ɓe ɗo yeti on jangi ko firti ñaam cella poɗɗen kadi ko enen kadi hande rôle men ko tintinde yimɓe heddiɓe par ce que ko noon tan par ce que neɗɗo so dañi formation nanguini ɗum pour hoore mum yimɓe mbawa yarude yeeso mbawa ɓamtade ko il faut partage a formation yimɓeɓe belma yimɓe fof gona au même niveau paama holko firti ɗum sowona ɗum an goto sa selli yimɓe heddiɓe cellani ɗum ko zéro ɗum noon il faut yimɓe partage oɗo formation hakkude yimɓe fof yimɓe gandu kadi no waɗirte anani yimɓe kadi neɗɗo kadi il faut keɓe mbiyata ko pulaar wiyata ko neɗɗo ko bandum eyyi mi salminima neɗɗo ko bandum oɗo noon firtani tan ko halpulaar e halpulaar neɗɗo ko bandum firti ko neɗɗo e neɗɗo ko neɗɗo e neɗɗo ko ɗum firti neɗɗo ko bandum wona halpulaar walla sarkulliyo walla capate yon walla touba ko enen fof ko yimɓe aduna o fof ɗum waɗi neɗɗo so dañi formation foti ko partage de neɗɗo so neɗɗo kadi arema ne ñagoma ne wima hollam ɗum no waɗirte walla no oɗoyte poɗum ko holludema eyyi mi salmini moon goto foof inde mum e yettode mum mbiyetemi ko Maymouna Ibrahima Dramé comme formatrice oɗo ɗo yete centre Safia ko fayte ndeema e ñamde sellude ko ɗum mbaɗata mi ɗo e centre Safia assalamu aleykum bandiraɓe mbaɗɗoɗo ceeji calminima no feewi min jetti Allah min jetti Seydou Kédé formation hande o vraiment min beltima hen min paami hen kadi ko heewi waɗi important par ce que minen ɗum ɗo foof min ganda nder Afrique tan fewnude jumbo non ɗum ɗo wawa wonde pour minen jumboji min ñamatɗi juste ne min ganda ga kadi goni mais hande kam sa namdama ɗum ɗo hol pewnirɗa ɗum min mbawi haalani makko ko fewnira ko foof ha gasi te foof ko ala produit chimique fof ko bio tan woni ɗo ça veut dire ɗum ɗo ene waɗi importance wona ɗo tan foti darade foti yaaji partout yimɓe fof poti gandude par jumbo o wawa woppede yimɓe mbawa utiliser ɗum ɗo mbasa ñamde jumbo par ce que jumbo o ala sens ono en jii ɗum kala gonɗo ɗo gondude koye wiyete so yi hôpital wiyete ko woppu jumbo kala gonɗe tension wiyete ko woppu jumbo alors que jumbo ala nafoore ala nafoore ɗum noon yen goppu jumbo jaggane ñaam cella ne waɗi important poɗɗen ko yajnude ɗum ha yaaji yimɓe fof keeɓa hen gandal السلام عليكم اسمي كامل تسمية الحسين أمبسادة سانتر صافية اليوم عجبنا صيدو فورماسيون ما شاء الله زينة كانت عن ماجي احنا ما كنا نعرفه ماجي طبيعي طبعا ما كنا نعرفه ماجي نستعمله wonno ko toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to Dar Nayima ko Saydou Mbaran gorko mo wuro cooga yana toon hebloyde sukaɓe rewɓe oɗo saaha mo gonɗen hol peeje batteɗe haaɓe dutto e ñaam cella woni ko lomtoto jimbo ko kamɓe kala ɓe kolliti hen weltare mabɓe mawde no fewi eɗen eero tan dendagal guure goɗɗe kala nde battata hen haqqillaji mumen kañumenne mbawa tigui hutorade ndiɗo henna mbaadi beele kadi wonande ceerten e oɗo henna jimbo mbawin wawande koye men ko sillinta men ko sillinta ɓalli men kala ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddanno moon subaka hande yewtere moon buuɗal yurmeende musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni gonkay mini yande keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buuɗal yurmeende ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma dulare ñoni e fere goma molotine ñembe yaduma yewtere men buuɗal yurmeende so feri feeñi feeñjay ɓataake men wasiya khutba faadere ndo kala musidɓe tedduɓe en kettima ɗo henna ɓeɗo henna sukaɓe rewɓe arɓe heblede toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to Dar Nayim jaafoɗon no fewi mbiɗen ke en jolɓe dingiral mabɓe ngal enen alay saago en dirmoto
ko dirmade joli ɗum jaletake hay goto kala jalɗo kadi kañum ma dirmo ɗum noon ko gueɗe poɗɗi hirjinede tinnoɗen bandiraɓe batten haaqillaji e sukamen garɗuɓe eɗen jogui sukaɓe garɗuɓe wittoɓe humpitiɓe kollen ɓe koye men kollen ɓe ko mbaɗata ko eɗen jiiɗi ɗum woni yidde ɗum ko jabde addude jomumen e guure moon galle kala waɗa temedere gaddon jomum waɗana moon balɗe 3 heɓlo moƴƴo mbawnon koye moɗon jangguina moon ko hunde wallore walla e kala saaha ƴeewon yimɓe ɓe keptinɗon gara e guure moon mbaɗan moon conférence ko fate cellal ɓalli walla ko fate dewle walla ko fate laaɓal walla ko fate gonka haqqillaji ɗi il faut ɗi micco kene nawra men yeeso ɗi micco kene walla men ɗi micco kene itta men e ɗiɗo sériji kene itta min e ɗiɗo en tiktok aji kene itta men e woni gueɗe goɗɗe artira men e men e kala saha yimɓe wuuro ene poti ɗaɓɓude neɗɗo ara wannaɓe conférence ko fate gurdam galleji ɗi gonɗo e galle so haali ne wawi daña caɗele yawe hen walla wiye ɓayde ko kañum ñamminta walla yarnata walla waɗata yawuji ɗi ne keewe galleji ɗi wona ƴeewen neɗɗo goɗɗo bawɗo haalde caɗele men ara waɗa conférence haalana men caɗele men aɗa laare mbola laarma aɗa andi o haaldata koye ma o haaldata koyam cellen alay saago noon dañen ɗen jaɓɓe par ce que rendo men ne heewi ko ñawi ne heewi ko foti ittede yertere wotere ñawde wonade galle ha ñawna galle kala yertere wotere ñawde wonade sac ha ñawna guerte kala neɗɗo goto ñawɗo ɓernde bonɗo jikku kaɓeteɗo dendinowo naafigue mormortowo biyo kaari haali kaari waɗi o wona e galle haw ñawna galle kala o wona e galle haw ñawna galle kala hay goto haalta yimɓe gona e galle ne ndeeƴi neɗɗo goto ara e galle galle nata deeƴi o mormortoɗa o mormortoɗa o mormortoɗa o mormortoɗa haw bonna galle alay saago noon jewte moƴƴe juɓɓuɗe bawɗe wallude men e gurdam moƴƴam waɗe e rendo ngo jewte moƴƴe haalulaji moƴƴi leliɗi bawɗi nadde noppi deeƴa e hoore deeƴa e ɓernde alay saago waɗe e rendo ngo taw kadi ko jewte ɗe galda e mbumɓay galda e mbumɓay galda e cérémonie ji mawɗi haydara ko yewtere tan gasi goto fof yeehi bolol mum wona ndefuji ɓutti wona ñantuli ɓutte wona haydara yimɓe il faut ɓe jangga wonde simple arde hettade e famde e naftorade taw kadi no mbirunɗen ñande altine nde ni taw ɓurata wawde nottade ko rewɓe e sukaɓe tawno ɓe goni e galleji ɗi saabu so en jiiɗi fewde en jiiɗi moƴƴude en jiiɗi yodde en jiiɗi garɗude alay saago nannen haalulaji baɗɗi fayida haala Allah haala nelaɗo Allah haala moƴƴa haala koddigal e galleji ɗi hakkude noppi rewɓe e sukaɓe rewɓe e sukaɓe kamɓe ndendi yidde kamɓe ndendi pop saabu kala ko yalti kamɓe kewi sokkade hen kadi kamɓe kewi yidde ɗum kamɓe kewi dowlinde ɗum ɗum noon so Allah walli en en dañi systéme beele rewɓe e sukaɓe mbawa nande ko ene moƴƴina galle ko ene moƴƴina leegal moƴƴina wuuro moƴƴina koddigal moƴƴina neɗɗo o faade gonka makko e neɗɗago makko tan en peewi alhamdulillah ɗum ɗo henna ko hunde jarde accude hakkille yewtere men buuɗal yurmeende
ene arta seeɗa hande ko kewi ko woni ko kewi wiye neɗɗo maayi joni joni tan joni joni nana tan aftoɗa photo makko joni joni mbaɗa ɗum estati joni joni elle ka jinnoɗo maaya elle ka jinnoɗo o maaya sa nani kaari yalteduno ko famɗi ko fof kam ƴettutama jooɗade miccoɗamo duwonoɗamo duwaw faade makko hakkude ma e makko miccoɗa gurdam makko miccoɗa gurdam ma ñaawa hoore ma goya hoore ma mbaccoɗa hoore ma ƴeewa yiitude hoore ma kono so waɗama tut tan wiye o maayi moni foof ne yiilo photo makko sa ala photo makko hedda nodde neɗɗo goɗɗo an ala photo kaari neldam tino neldam walla jiiya estati joni mbaɗa copie anen mbaɗa estati hay goto ƴettata tan duwade e miccade hasbude hoore mum a ƴettata tan duwanademo kanko maayiɗo miccademo kanko maayiɗo annene kadi miccade gurdam ma ñawde hoore ma yurnitade hoore ma ruttinde hoore ma faade Allah ala ko estati piyata binda hen rip RIP binda hen rip mbaɗa hen bindel toksel wawɓe windude mbaɗa hen bindel a acci yolde a acci mine yewede tawde joom wurde alda emo haaju a yeehi a waynaki en min mborama en ha goram en ndeysan en tawde wurde ala e makko haaju aɗa yiyamo ñande foof haajuma ala e makko a meeɗa waddemo estati ɗon ɗo wuuri ɗo a ala photo bande a ala photo kawma a ala photo yumma a ala photo kaari a watta photo kaari ha manta ɗum a jotta ko ha manta kaari a yettata kaari ma joni joni tan mbaɗa estati muɗum min innirmi ɗum ko naafigagal total ko naafigagal tan innirmi ɗum baɗow ɗum ko naafigagal mbanmomi big rouge neɗɗo sa nani kaari yalti aduna ko woni hakkude ma e makko ko an sunanademo jettanamo Allah juulanamo faade nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam duwonoɗamo duwaw giwɗo e ɓernde ma faade makko sa duwanimamo a gayni duttoɗa e ñawde hoore ma e hasbude hoore ma e wayde hoore ma e hulande hoore ma o jaaɗo ani ka jahowo neɗɗo fota way mayiɗo hono ni hen neɗɗo foti wayde ko hoore mum kadi mayiɗo wiye maayi joni joni tan rewɓe e sukaɓe mbaɗa corti dogdu ɓurtundu taw ganduɗa sa noddin joom argayi dogatan ɗum dogdu ɓurtundu elle nattaɗo faya galle to yettone luuka ene waya ha wasa neɗɗago muɗum tawde joomum wuuri nde a ala e mum haaju a meeɗa miccade ɗum a meeɗa wiide hande fan mi yaha mi salmini ya kaari walla hande mi ñallono ya kaari neɗɗo ma ala haaju e gurdam ma aɗa andi omo woodi kono ala e makko haaju a noddatamo téléphone a yahatamo hiirde a yahatamo wedde a yahatamo ñalde hay saɗa andi yum makko hay saɗa andi bam makko ala e makko haaju on nafodirani o maaya tan ngara galle mabɓe aɗa lefta yimɓe galle mabɓe aɗa luuka aɗa waya aɗa ficca leydi aɗa tarlo ha wiye kaari kay woyi wo kaari woyi kaari de koni kaari woyi kaari woyi kaari ko ya wiye tan kaari woyi kaari
taw ala foɗo yettema joni joni so bojji ɗi dartima joni joni tan a natte ñohde a natte haala godka a natte aduna goɗɗo a mogguinima ɗa e whatsapp aɗa jokkodire ma ɗe jokkodirɗa ɗe ɗum ko sunare ɗum ko sunare wiyete walla wona sunare wiyete musidɓe tedduɓe neɗɗo maaya tan yimɓe jagga photo ji mum ɗo amanno ɗo wonno jombajo ne wonde joom galle mum ɗo ɓuucodirano joom galle mum ɗo jalano ne fija waɗe statut ala so jiɗɗa ko humpidde yimɓe ɓe kaari o yalti aduna ɓayde ko statut jiɗɗa wadde ko famɗi ko fof kam sa filti wadde statut ƴeew photo jomum kam photo mum tan ngo ganduɗa ngoɗo ko photo hono soɗon jeeɓa joni ko wayno média walla jaydeli bindol walla goɗɗum suyama neɗɗo yalti aduna ƴewete ni ko photo ɗo ñantaki wona photo ɗo waɗi maquillage omo fi rasta makko omo fi xeesal makko omo ama en omo jala en omo heyni en omo welti en taw wona ɗen photoji ko photo ngo ganduɗa ɗo omo jogui mbaadi triste ɓayde hannde ken suniɓe omo jogui sifa ayi mi hollumaɗo yeru goto ayi to banggue yaltinoɓe jayinde so ɓe mbaɗa hen photo neɗɗo ɓe mbaɗata photo neɗɗo o koye sifa no bindol ngol addiri so tawi neɗɗo o dañi ko weeli ɓe jalti photo makko mo moosa so dañi koko metti ɓe jaltino photo makko mo tummini soɗon teskeɗo jeeya photo makkisal hoorejo leydi ndi omo gati tonnude omo futtiniguiri omo jippini lone ɗe kala ñande o dañi ko mettimo ɓe jaltino gon photo ɓe ganda hannde ko mettinɗo so joomum ko beltiɗo yalta no weyno junggo photo mum no weyno junggo ko ni aduna o wayi aduna ko ma ɓeta ma jangga aduna ko jangde kala couleur mo jiiɗa aduna wonko janguinta kala photo ngo jiiɗa wonko ngo janguinta kala image mo jiiɗa wonko janguinta wora sokkoye aduna tawa anda ɗum waɗi Allah wi en allahu akbar parce Allah subhanahu wa taala wi en gande kam ko adina ndewoton kam so on ganda kam holno ndewroton kam a anda Allah aɗa rewa Allah a anda ko joli aɗa rewe majjum a anda image ko haalata aɗa rewi hen a anda photo ko haalata aɗa publier ñande kala hunde image fof ne joguiɗo foti yadude haala fof ne joguiɗo foti yadude woyndu wayde wondu fof ne joguiɗo foti handu ne joguimo handi ne joguino foti wayrede ne joguino foti sunorede ne joguino foti haaldede ne jogui foti ardede kono noon wiye neɗɗo maayi tan gaftoɗa photo ji mum ɗo fino maquillage ɗo fi rastaji mum ɗo ñanti ha yooɗi ɗo jalanno ɗo amanno piya statut a timmani ala sa yiɗi wadde statut ƴeew photo mum normal mbaɗa statut binda inde makko binda ko jiɗɗa haalde ko binda valeur makko binda neɗɗagu makko duwonoɗamo mbaɗa ha timma ɓasade riptan fotoyel ni tinnude accen ɗum so kewe gaccen so tawi kadi ko kafaja cafroɗen so tawi ko kafaja sanɗaji mbiyanno kafaja ka o ma woni ko kaaɗi tan mbaɗirten ɗum fa o ma woni ko faaro tan mbaɗirten ɗum ja o ma woni ko jole ɓole mbaɗirten ɗum mataw ken jolɓe eɗen mbaɗa ɗum walla ken hangaɓe walla taw ko faaro ɗum woni kafaja ndentoɗen gueɗal dewgal hen wiye kaari maayi joni tan no mbirum joni yimɓe fof gara ene ƴirkina galle o yo wayi so gorko maayi so debbo maayi sa fotte ɓiyum walla joom surne jooɗi wayi a dañi bone an kay wayi a dañi bone wayi feerema subhanallah Mantanado
annabi wallahi asumata dulare nyoni e feragoma wonoti ene nyemba yaduma arakede no mi kala kodanya dum danyira ko tabi muhammada dulare nyoni e feragoma wonoti ene nyemba tinnoɗen no moƴƴi mayde ko farilla enen kala ko en yahooɓe kono tinnoɗen so eɗen goya mayɗo goyde neɗɗagal men goyren e neɗɗagal men jokkodira e neɗɗagal moƴƴal neɗɗagal moƴƴal jogoɗen ɗum aɗa wawi woyde mayɗo kono woydu tawa serani e neɗɗagal ma taw aɗa jogui neɗɗagal ma aɗa wonde e neɗɗagal ma aɗa jogui neɗɗagu ma aɗa wonde e neɗɗagu ma neɗɗo wiyetake woyata kono no jogui no wayrete taw wona yo tini a woyi walla ya tini e galle heñen hen a woyi walla yimɓe keptinede kaari woyi koni kaari yiɗi kaari wona noon wona hono noon mbaccuɗen koye men ganden enen kala ken yahoɓe an goyowo ka jahowo an woyano ka jahowo woyi hoore ma kanko jaaɗowo sohli tan ko duwanede e sakkanede alhamdulillah o malama o yeehi o yalti oɗo aduna kewɗo perguitte kewɗo bone kewɗo caɗele kewɗo ɓitto ɓitto kewɗo ufno ufno kewɗo tikke alhamdulillah o yeehi no yarini no moƴƴi mataw o tikkanani hay goto tikkananimo alhamdulillah beltonɗen Allah ko yettude Allah tinnoɗen hen no moƴƴi musidɓe tedduɓe dawal gongal ha joni koye nder on fannu nde tawno kulol Allah koko ɓoori ha laaɓi ha wi ceer e men ɓuuri heew seɗen kaala ko majorité o ko ɓuuri heew kulol Allah koko ɓoori e men ha heddi seeɗa neɗɗo maayi yeehi saabu kaari arani duwaw walla yiyani kaari yeeso ma tikkana kaari o tikkaniramo sababu ne maayiɗo allahu akbar koni majjere boni ko woni majjere boni musidɓe tedde aljahlu asaddu min al kufri majjere ɓuuri bonde e keefeero gando so tuubi hande o dattoma duuɓi capanɗe joyɗi ndewanɗa Allah ɗi saabu Allah wi ko andam ko adini ndewata kam sa anda kam holno ndewrata kam oɗo ko keefeero omo andi ko Allah haali omo andi ko bindikali omo andi qur'an haali ko hadis haali o tuuba hande o ɓurtoma duuɓi capanɗe joyɗi ndewanɗa Allah ɗi majjere ala ko ɓuuri ɗum bonde majjere ko niɓɓere tan majjere ko jahannama tan neɗɗo maaya nani holko sohli yurmeede e yaafeede holko sohli yurmeede e yaafeede e sakkanede holko sohli ko momtanede bakkatuji makko e yurmeede e yaafeede e weluya Allah an neɗɗo guurɗo tikkana oɗo hen sababu nde maayiɗo oya mo sohlani ɗum o saabu mi arani duwaw kawma tikkana kam tende kawma wuurde a salminta ɗum mi arani duwaw bamma tikkana kam saabu nde bamma wuurde a ɗoftaki ɗum an mi arani duwaw mawne tikkana kam saabu nde mawne wuurde an hoorema salmintamo haajuma ala e makko ni an tikkanɗomi o ko yeru dokkumi kono wona min ko rendo men ngo il faut ɗum iwa alay saago gonen yimɓe fewɓe siwlisɓe joguiɓe neɗɗaku wawɓe famde famodiroɓe famondoɓe neɗɗo en jettima hande won nokku hande so neɗɗo maayi neɗɗo yarata duwaw saabu duwon yaade maayiɗo yarata ko duwaw saabu woto felete allahu akbar yarata duwaw ko hade felede sa iwani France garɗa duwaw a felete debbo ma felma yumma felma hay mamma felma yan kam kaarde ma yiha kanko ɗo kupandi e waari tewmo joguide allahu akbar so kaari mayi ko mbatta biye ko no foti so 200 000 so 300 000 arangal ma firtata haydara
nafata haydara so ari on jiyammo tan o mba jaɓɓade mo koye jeenayyi so gonɗon wara tan o joƴƴini sakiyel makko o salmino o jooɗo o iwi koye voyage o jooɗo garɗo fof kaari mbaɗɗaɗe sel o ñalla lebtade o ñalla sumtade maayi ɗo yeehi gasi kanko o ñalla lebtade so jammari kadi o ñalla o waala jooɗade mbaylen jaɓɓal tinnoɗen mbaylen jaɓɓal saabu yimɓe fof dogata ko anje felede hay goykintoɗo ha daña bone o añata ko dogde felede par ce que wiye o kanko de o wayani o ƴuste taw deeƴi ho kaardi woyi goyɗo o wiyata kañum ko feletake neɗɗo so yalti aduna o sohli ko sakkanede duwanede koreji makko ɓe o ɗacci ɓe goyratamo ko omo joguino galle o so dépasse o joguino so kuura o yoɓanno so goɗɗum o yoɓanno ƴeewen sukkude nden yolde sukkata nden yolde noon an guiwowo to woɗɗi o weefne woodi nelduɓe ujunnaji mabɓe tati so ujunnaji nayyi mbaɗanɗa passe iwde Dakar faade Fouta walla iwde Dakar iwde Nouakchott faade Fouta walla iwde Bamako faade Nioro walla iwde Banjul faade Wulli West walla faade Wulli Hirnangue walla faade Wulli Funnangue walla iwde Bissau faade Ngaabu walla Bafata ko wawi hen wonde kala so iwde Europe artude Afrique so iwde Amérique arde ɗo wawi wonde kala biye o sa calculimo jahol e gartol e ko ñamata toon ko e duus mo ɓittinta o e an hoorema ko leptotoɗa ko waɗɗum e enveloppe walla mbaɗa e weefineldaɓe noddat téléphone mbadda e haala moƴƴa sa dañi toon laawol jaam jettorɗaɓe laawol gotol gila to ñawɗo men e maaɓe men kala sen dañi ngal jaɓɓal ɓuuri saabu hande wallidiɓe ɓe ɓuuri noɓe guurdi saabu heewiɗo neɗɗo maayi garɗen mbaɗɗen o gaspillage bonɗo jarɗen tufam jarɗen ataye ñamɗen maaro e tew mbaɗɗen ko belle foof balɗe tati pawo hen ɓe donka goram hay defte saabu kalisal kal ɓe gaddantegal no foti temedere en capannayyi en capanɗe joyyi en nogas ko hen ɓe guitat koɓe coodi mburu won hoɓɓe wonɓe galle ɓe ko hen ɓe ñamminta hoɓɓe ɓe so maayide nde huulti ko hen ɓe jahata jeere hen ɓe joɓata ñamlol mabɓe seeɗa e nder balɗe ɗiɗi kalisal gasi ɓe dutto e miskinagal mabɓe ɓe duttito e miskinagal mabɓe affaire maayide men ne heewi bone nder ne heewi caɗele nder anje felede ñande kaari maayide a ari weeti a ari ñalawma tarɓijo gara joɗɗa baltere kadi gara foof ko duwade beela teske a ari wata fottude jomum jeere tikkanma an a mayirama aɗani holko woñma tikkande neɗɗo holko woñma tikkande neɗɗo woƴe neɗɗo ma o yaafe jaafeɗa an musidɓe tedduɓe jari teddinde ko guurɗo jari yidde ko guurɗo jari yiide ko guurɗo jari waɗande ko guurɗo neɗɗo saɗa wonde neɗɗo wuuri teddinmo yinmo hormomo so yaltedu no duwanomo so yaltedu no duwanomo ni foti bawɗo foof noon anda so tawi maayi ma accu ga hen no jogoɗo tikkanede sabu ma an guurɗo andu ɗum tagi min mbimi kala neɗɗo jogorɗo darade ene tikkana neɗɗo goɗɗo ngam maayidam min kaaloɗo hen o mi yafotako mi yarlatako ha abadan kala neɗɗo jogorɗo darade walla jooɗade tikkana kaari walla tikkana kaari sabu jogorani aroyde walla aroyta jeenayyi si am on mo arani amin gandida amin jiida amin gandodira arani neɗɗo goto daro tikkanan sabu arani min jeenayyi sam min kaaloɗo hen o mi yafotako on tikkuɗo mi yarlatako ɗum ni foti holko tikkinma ɗum ɗo henno musidɓe tedduɓe tinnoɗe oɗo khutba yo ɓuur sarade yo won toɓɓere ɓurde wawde haalede zéro uji e dente rendo men nana fusa
to bange inde ko bone yange ko bone maayde ko bone ziyara so waɗi bone kala ko waɗi a ñiŋete a felete peloje ɓutte jaltade hen yimɓe karmodira hen yimɓe kulodira hen hunde fof wonti itti felore Allah nati yo Allah won ballo so buuɗal yurmeende feri feeñi feñjoy ɓataake men wasiya renɗo beele mbawen fawade pele moƴƴe gusten peloje gitten peloje gusten peloje gitten peloje paamanen moni kala paamodiren pewnen weeyo men moƴƴa moƴƴinen koye men moƴƴinen gurdam men gitten no mbaɗen ni fewani yooɗani tene welani Allah welani nelaɗo Allah welani hay goto welanima hay an bannono welanima pewnen weeyo men ngo moni kala yo faman goɗɗo o ɓuuri sadde ko yid goɗɗo o teddinmo horsinmo woto ñohomo woto hasidanomo woto gollumo woto dabrumo so maayi duwonomo alhamdulillah kamɓe maayiɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe eɗen heddiɓe yo Allah yaafo en yo Allah rokkumen no gurdiɗen gurdam moƴƴam ceerten kadi ceergol moƴƴol duwodiren e moƴƴere taw tikke ngala haare ala duko ala bonnidde ala jalkidde ala yo Allah won ballo ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jam Allah ñallanena fergoma moloti enen mbayaduma hay umma badane seedima nde birduɗa mborotu newrema julare ñoñi e fergo